Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men hande ko altine hawra e balɗe nogas e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo mon jaydeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde solo quotidien windi e ɗerewol mum addanol ko coupe du monde 2026 l'Espagne sur le toit du monde hina wayno de e ɗerewol mum addanol jayde solo quotidien windi ko dese walla aduna hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego de ko lesdi Espagne kippu Espagne tigi kam tigi rondi ngal ɗon desewal napti wuuro mumen jayde ɓisdi hen l'Argentine de Messi réduit en silence ina wayno de kippu Espagne kambo tigi fooli kippu Argentine ha taki tigi omo ganduɗa kam woni ɓurɗo o wawa wat fukko kosguel e nder kippu Argentine wiyete Messi de hina wayno kam wiyama mi yo deƴƴu jayde ɓisdi hen l'Afrique progresse, le Sénégal déçoit, le Cap-Vert émerveille hina wayno noon e kippuji Afrique kam hina wayno de woto hen ɗi ganduɗa hiɗi gabbi yeeso isi noon kippu Sénégal de kam ko caggal mbo abbiti e wiide jayde solo quotidien isi noon lesdi Cap-Vert de kippu mum abbiti ko yeeso kam dow waɗi jayde ɓisdi hen Patrick Vieira vers les Lions, une légende du football pourrait succéder à Pape Thiaw hina wayno noon e goɗɗo poɗɗo eltu kippu Sénégal tawa noon hombo lomto omo ganduɗa kam eltatno kippu Sénégal ha joni tawa inde mum ko Pape Thiaw on de ko Patrick Vieira ɗum noon ko namnal saabu jayde wi ko Patrick Vieira vers les Lions tawa noon hombo labdo noko Patrick Vieira omo ganduɗa hombo wawno tigui fukko kosguel e nder aduna de noko kam nari won eltowo kippu Sénégal e wiide jayde solo quotidien ha joni ko yowati on ɗon alhaali de jayde record windi ko mondial 2026 final à sens unique hina wayno tigui tigui e desewal aduna hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego de e timmode desewal ngal de hina wayno jayde record wi ko kure ɗe foof de ko sengo woto ɗe gabbori ha taki jayde windi ko l'Espagne s'offre une deuxième étoile hina wayno noon e ngol ɗo tigui woni lawol ɗimmol walla mbiyen bolol ɗimmol ngol gandanɗa de kippu Espagne de hombo ƴetta ngal ɗon desewal ha taki jayde wi ko kippu Espagne de dañi hoodere wonde e wutte o mbo ɓornoto si hombo waɗa fukko kosguel ngel woni deuxième étoile e mayo omo ganduɗa kamɓe ɓe ɓornoto e wiide jayde le record ha joni jayde rewmi quotidien sport plus de gonɗini mbiɗen ɗum ko ganduɗa kippu Espagne waɗi ɗum ha naɓi desewal aduna hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego ha taki jayde nde windi ko coupe du monde 2026 la Roja s'offre une deuxième étoile, l'Angleterre décroche le bronze hina wayno tigui de ngol woni ɗimmol e wiide jayde rewmi quotidien sport plus kippu Espagne hombo rondo desewal aduna ngal homo laɓa wuuro mumen ha taki jayde windi ko kippu Espagne de dañi hoodere ɗimmere e sinon jayde ɓisdi hen ko Angleterre de kam ƴetti joɗorde tatɓire saabu noon kam rewi e Argentine e Espagne e wiide jayde nde e ɗerewol mum addanol jayde las windi ko CEDEAO Diomaye président en exercice le Sénégalais Biram Diop à la tête de la commission hina wayno de on ɗon goomu hirnangue Afrique tawa noon hombo yowati e koppareje e ngalude e ɓamtare hina wayno omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de hande kam heynimo e sinon wot ɓiɗɗo Sénégal goɗɗo mo ganduɗa de ko Biram Diop wiyete kam tigui heyni wot hen e fedde wonde e nder on ɗon goomu biyeteɗo CEDEAO nden ɗon fedde noon wiyete ko commission hina wayno noon kam Biram Diop tigui heyni commission o wadde ɓiɓɓe ɗiɗo Sénégal hande e nder on ɗon goomu CEDEAO de kamin jogui hen darde mawde nde ganduɗa de ko darde mantinide e si heynade on ɗon goomu ha taki jayde las windi ko le Sénégal réussit le doublé hina wayno noon jayde nde yiɗi wi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye de rewi ɗoɓe ndewno isi noon waɗi koɓe mbaɗno saabu noon hina hen heewi e heyninoɓe lesdi Sénégal de ɓe gonino président en exercice mbo CEDEAO baɗo hen no Macky Sall Abdoulaye Wade e si noon hay Abdou Diouf wadde noon wayino ko kala ɗo ɓen ɗon ndewnode hina wayno Bassirou Diomaye Faye de hombo sukki e kosɗe mumen e wiide jayde las jayde la tribune windi ko l'audit de leur gestion lancé gros risque sur la tête des DG de Pastef limogé hina wayno de ɓeɓe ganduɗa kamen gondo directeur généraux ji tawa noon heɓe jinla e lande Pastef de teɓe ndiwa e ɗo ɗo ɓe joɗinode e nden ɗon jappere hina wayno noon laamu
laamu ngu de fuɗɗima tefo isi noon yurnade e yurnitade golle mumen isi noon no ɓe jogorno galleji ɗiɗi ɓe keynino tawa noon hina yoyiti e koppareje e ngalu galleji ɗiɗi ɓe keynino ha tagui Diagne nde ɓisdi hen ko tout DG qui ne passe pas avec succès l'audit de sa gestion tombe sous le coup de la loi hina wayde noon kala hen mo ganduɗa de haɗa wonno directeur général tawa noon hina yiita eno jogornoɗa galle o si tawi ɗum moƴƴani de hina wawi ma yamirore tego e dow ma isi noon ma sarɗiji tego e dow ma noon tigui Diagne nde ɓisdiri hen l'audit de ces DG couvre la période allant de leur nomination à leur limogeage ina wayno noon gon ɗon tefode e ngol ɗon jurnogol e jurnitagol de hina tambili de ɓe piilana lefol kosgal ngam ɓe keyno on ɗon galle ha de ɓe jottoto e ɗo ɓe ndiwrade ko ɗon tigui de yurnitte ƴeewe noko mbar ala ko ngakki e ni no ɓe jogorno koppareje e wiide Diagne la tribune e nder Diagne le parlement omo ganduɗa ka woni docteur Seydou Bokoum de wi ko wot tigui nanodiral baɗanogal hakkude laamu e galleji liggorteɗi tawa noon ko ɗi tolni e nayyi ha joni de foof hina dari ɗo wotere e si noon ɓiɓɓe Sénégal kam heɓe dari heɓe padi e caɗele mumen tawa noon laamu ngu kam hungu hen deƴƴi Diagne de windi ko 4 contrats stratégiques en suspense et le Sénégal et le peuple attend le gouvernement se tait hina wayno tigui Diagne de ɓisdi hen ko wiyete phosphate ha joni de wot ko wiyano ma ɗum waklite hen e si noon foof hina dari ɗo wotere ko yowati e gaz o gonɗo toon to Kayarde hina wayno Cosmos énergie kam yahino woppiri liggey o Petrosen e si noon foof hina dari ɗo wotere ko yowati e or Sabadola de ha joni tonne wot ko dari ɗo wotere gila noon lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi Diagne nde ɓisdi hen ko ɗum ko wiyete zircon de tawa hina woni toon to Grand Côte de hina wayno kamen nanodiral mumen hangal gasa e hitande ujunnaje ɗiɗi e capantati e ɗiɗi woni 2032 e si noon huɗum Sénégal dañi hen ɗum de Diagne le parlement dawi windi hande tawa noon ko konngol docteur Seydou Bokoum e wiide Diagne le parlement Diagne Dakar Times windi ko Diomaye Faye Macky Sall retrouvailles des patriotes utiles hina wayno tigui ji'endiral Macky Sall e omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ko pottital batgal fayida mantinigal isi noon hangal wodi dalilu e gartam e lesdi Sénégal e wiide Diagne Dakar Times sabo Diagne de ɓisdi hen ko cette audience rappelle que les institutions sont plus fortes que les rivalités politiques et que les hommes d'État peuvent dialoguer lorsque les intérêts du peuple l'exigent hina wayno de e ngal ɗon pottital de ngal siwtenirta de ko kosɗe ɗe laamu yahrata de ɗe jiida e ɗum ko yowati e politique saabu noon si tawi tigui ɗen ɗon kosɗe ɗe poti darne isi noon ɓe ganduɗa kamen keyni laamu ngu de ɓe jalti e ko wayno politique de si ɓe pottiti de tawat koko wodi fayida isi noon koko mantini isi hina wodi gartam e lesdi ndi nde ɓe keyni e wiide Diagne Dakar Times gasnirten ko Diagne la libération saabu arti e wargo ngo ganduɗa de o biyeteɗo Aziz Dabala waranoma ngo tawa noon hombo warda e kurko gorko biyeteɗo Babacar tawa noon hombo lolliri waali gano hina wayno de wot goɗɗum ko tefa ngo yaltiri e si wot goɗɗum ko tefa ngo yiiti saabu hina wayno de Diagne de windi ko omo ganduɗa de hombo jokkodiratno e téléphone o biyeteɗo Boubacar tawa hombo lolliri waali gano kam yiitama andama ataki Diagne nde windi ko affaire Aziz Dabala et Boubacar Di Wali Gano les détails des 2 délégations judiciaires exécutées par la DIC hina wayno noon tefo ngo yiiti ko omo ganduɗa de homo hen inne ko ɓuuri ko heew tawa noon inde mum ko Mamadou Lamine Diaw hina wayno de kala ko wona tun winde inde omo ganduɗa ka woni Nabou Leye e Tarba Mbaye ɗum tefo ngo yiiti e si omo ganduɗa kam inna hen kam woni tigui Mamadou Lamine Diaw e wiide Diagne la libération bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko Diagneji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.